on calminama yeeɓiyankoɓe Pindi TV suway mawɗo debbo e gorko ɗum on noon woni ɗon yo jaame kisi Allah gone men ha tengta yewtere men gande ɓaleɓe fina tawa ɗe kewmi wiide safuji tubakoɓe naafi ko gonga kono mawɓe men ɓe ganduɗa ko ɗum wonno liggey mumen ɓe golli hen golle jodde baɗɗe fayida ɓe teddi hen ɓe koni hen woni mabɓe huttiɓe e jomumen yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen haala ɗumen aljanna en jetti mawɓe woɓɓe ɓe ganduɗa inana duusaɓe gam gande men mbasa majjude mbasa mayde safuji men hanki kono kadi en jetti sukaɓe jaɓɓe janggude waɓe no docteur Mouhamed Ba en saliɓe ngal gandal majja gandal hanki fina tawa safuji men moƴƴi nafannoɗi ɗi ganduɗa sa e sa foof won araɓe mbiya ina mbiya gande tubakoɓe ɓuuri gande meɗen kono tawama moni fof ne jogui ko safara ne jogui hen wuune ɗum noon en garti e ñalawma hannde o ɗo e nden yewtere gande men gande ɓaleɓe miñi men sehil men docteur Mouhamed Ba mo ganduɗa ko centre Fouta bio mo ganduɗa eɗen gandi koko anda no teska no feewi golle mum guila hanki tawi wona hannde wuuneji ɗi dañi nder e caggal leydi nunɗal mum e peewal mum e henkinayi muɗum résultat ji ɗi dañi hannde o ari ɗo e Pindi TV docteur Mouhamed Ba dokkuma calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV. bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain caggal min jetti Allah min juulenal alayhi salam min mbi dendagal hettiyankoɓe julɓe fulɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu min ñaago Allah yo jaame kisal woni leñol ngol yo jaame kisal woni joom galle ɗo e kal dendagal liggotoɓe ɗo jaam e kisal wone maɓɓe mi wiya mon bisimilla mon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullah so wiyama docteur Mouhamed Ba ɓi docteur Abdoulaye Ba docteur Ousmane Ba sehil men Ousmane Ba guiɗo men Ousmane Ba ɗoy ko taf ɗo yimɓe fof ne gandi ɗum so bawɗi piiti noon koko piino piyata kono mbaggu fof e saa mum lewal fof e mbawka muɗum kanko Ousmane ne gandi darde makko e golle makko e mbawka makko to banggue safara ene ɗe wuune anne gadda ngol ɗo lawol holto jangguɗa ngol ɗo gandal ko adi fof. Alhamdulillah rabbil alamin Mouhamed Ba min jeeyami ko Fouta jeeyami ko département de Podor e nder Podor e hoore mum doyre huuro Jak coofi donc hewɓe ne gandi hoto jeeyami ɓe jogui noon feccere Mauritanie feccere Sénégal min gartu ko gotum eywa ɗo gueɗimi janggude ko ɗo Sénégal ɗo jangguimi ha dañimi bac jeeyimi université Cheikh Anta Diop caggal ɗum jeehimi rewo toon jangguimi gande diine e ladde nde gummimi ɗon ɗannimi waɗi Maroc Algérie ha Égypte toon jangguimi université islamique o jangguimi ɗon e ngal gandal ganduɗa ma nden gui min jahatno nde janggoyde min janggoyno tan ko Qur'an minen kuñoyo min janggoye fiqh min janggoye gande diine e nder gandal ngal min jii ndekete islam ne waɗi safara ne waɗi tibbo ne waɗi médecine ndekete nder alayhi salam ko docteur mawɗo wonno heɓe ganduɗa ɗum yimɓe ne garanno e makko ne jambito on wi ɓe guitte e lekkel guitte ari hen kewɗe men gara hen comme habbatu sawda en e leɗɗe goɗɗe hijama hombitaɗen on safra yimɓe kono kanko docteur Fitali e docteur ɓerde taw noon min janggi médecine o hamin dañi hen diplôme aji min garti Sénégal noon 2017 guiɗi ɗo cabinet men ɗo e pawo kadi oɗon gandi docteur Ousmane Ba ewa minen noon min jaari ko kay gandal ɓaleɓe kanko gandal tubakoɓe jeeyade minen min jaari gandal ɓaleɓe min gudditi ɗo cabinet men ɗo Pikine ko taf caggal ɗum noon min gudditi cabinet goɗɗo toon Nouakchott mais ko Sénégal Mauritanie e leyɗel arabe toon min janggi kono e fuɗɗo nden Ousmane ɓurnoma hewde yimɓe ɓurnoma hewde kilaneɓe ɓurnoma waw dañde wuune beela heɓtoma moom walla suwa mbaɗene lawol ngol de aɗa guil gartimde kam o wi kam arɗo e séram ɗo sa ari hannde clinique Ousmane Ba woni ɗo min ko dow gonimi kanko woni less min woni dow e anen tan bon joni min puɗɗi ko probléme o woni ko guil min gari nde yimɓe gandani o safara nden tan ko étranger tan ɗum caggal leydi to ko ɓe garanno surtout hombitade nde yimɓe nden gandani hombitade eɗen gandi mawɓe nden ɗum wonno safara mabɓe hombitade eyyi mais guitto koɓe gari gaddi e médecine o yimɓe jejjit ɗum heɓe ganda hombitade heɓe ganda hombitade ñanden mi yeeɓi alhaali ma mboɗo haalde musidɗo goto hombitade mbinno ɗum ɗo ɗum ko wattaki ɓeɗo ganduɗa ko waɗata ko wonnagam e famnode enen ƴiƴam mayɗon won gono jaam e ɓandu ko wadi docteur ɗane jaltina enen guidiɓe wawa ɗum andude ɗum e nafrat ɗum wallahi aɗa andi yoni tan mbiyaɗa ɗum wonno safar nelaɗo alayhi salam yidno ɗum o yemiri ɗum andi ari hadis e kewɗe nde salam wi khayru ma tadaytum bil hijama ko ɓuuri ko safara toon ko hombitade hande mi haalama hunde sax no waɗi xew goto bannoɗo islam ko wiyete isra al miraj woni on jamma nelaɗo salam ummi makka yehi jérusalem yehi dow juulde ko hen jippi
omon haala omon laɓɓina o wi on jamma à chaque fois so wirti malaikeji om ƴeewo jomum tan om juuri o jomiraɗo Allah subahanahu wa taala malaikeji mbiyama ya Mouhammad muɗo ummotoke ɓe hijama woni an Mouhammad wilañol ma yoɓe kombito hombito joni alhamdulillah hay sa ɗannim Europe ga tubakoɓe jour uji international uji foof ko ɗum mbaɗata par ce que en jii hannde surtout actuellement ga e période oyɗo ganduɗa halma ene jaangui ene foti en gandi jango so ari ƴiyeɗe e muscle uji foof mbaɗat contracté musique foof gummoto mais kala badɗo chance de dañde waɗa no ene hombito ƴiƴam makko circulate ƴeew hannde AVC ene wayni heewde no wayni leydi AVC ko aɗa ɗum ƴiƴam ma ɗam kañum natata artére ɗi bouche ɗum ƴiƴam ɗam circulata mais kala kombitoɗo pour jeeya heeɓa AVC c'est hyper difficile ganda hannde ne waɗi safare ganduɗa harma mawɓe nden kañum ganduno nala salam kañum ganduno yamir ɗum kono kay goto wiyata kam safara tubakoɓe ke moƴƴani par ce que ene waɗi nafoore hande rewɓe hande so mbaɗi accouchement ko toon jahata hande mi ñaagi Allah kala mbaɗɗo choc ko toon yahata eɓe jogui nafoore mais yam gandu aussi médecine traditionnelle aussi ne waɗi nafoore hande ne waɗi solution ganduɗa hoorema a yahat hôpital ɓe mbiyatma eɓe jiyani soɓe guereya men min dokkaɓe leɗɗe min kombitaɓe surtout affaire koppi keeci en affaire ɗaɗi en ene yaawi hen machallah nden tubakoɓe ne gari gam ɓe mbawa jooɗade ko maɓe usti doole safoɓe men ɓe bonniti wonde leɗɗe men ɓe kulɓini yimɓe wonde leɗɗe men kono ko wiyete ko hono toon to ganduɗa koto Bamako nden ɗum nandirama Bamako convention de Bamako ɓe ƴeewi leɗɗe men ɗe ɓe garti ɓe tawi leɗɗe men ɗe ne cafra bandaɓe puɗɗi famde gasani ɗo e centre ɗo e Fann en jiwona fiiji ko onon noddete so tubakoɓe donkani e Covid o nde waɗi nde won safoɓe addaɓe yo mbaw wallidde jino widema ko docteur Ahmed beele hannde oɗo saha joni tubakoɓe keptini on no hannirta ni e laamuji ɗi keptini on tawa natti wonnude ko mbatton ko eyi alhamdulillah rabbil alamin question baɗɗo important baɗɗo fayida namdoɗa kam d' abord avant mbaɗa caabo hen min d' abord mbaɗa woni fédération des tradis praticiens du Sénégal comme même je suis même un membre du bureau que bureau jeyama woni fédération mo ganduɗa hoorema état kañum rekkoni avec les Gawsi en professeur Gawsi Nabi mi ko membre du bureau ɓooyi noon mawɓe nden wonɗoɓe traditionnel eɓe kaɓatno par ce que fof ganden hunde Sénégal la médecine traditionnelle n'est pas autorisée voilà so waɗi ko autorisé comme certains pays gonɗi sous région mais elle est juste toléré et ce qui n'est pas normal sa ƴeewi hande depuis 1976 OMS won organisation mondiale de santé waɗi reconnaître médecine traditionnelle kamɓe gonno femme coppet traditionnel Bamako c'est ça joni noon ils ont imposé tous les pays à voter des lois et mbaɗa loi ji pour mbaɗa protéger mais woɗe pays kam kewɗi puɗɗim mais Sénégal ha joni bon nden min garini ha assemblée chaque fois ordre des médecins kañum mbaɗaɗo bloqué loi o tan mais bon min jogui hen espoir comme ɗiɗo balɗe min jogui hen yakar avec le nouveau gouvernement peut être loi o ma yal par ce que loi o so votam wona intérêt men ɓolo ko intérêt population hande a yi hande hewɓe nan mbina safra taw janggani dosage o mais so état hande waɗi ɗum organisé ma waɗa organisé pour jeeya pour funtoɓe yimɓe ke hewata donc ɗum noon wona lawol mais ɓe actuellement minen e fédération minen kaɓi hen avec les maîtres mo sohla kanen ene ballu men ha hunde waɗe voté ganduɗa hoorema ce sera protégé mais ni ha joni ala cadre juridique ɗo e Sénégal mais minen kewɗon ligguey inchallah mais sen gartimo amen ha woni so tawi ko mbiɗen joni ko femme coppet traditionnel e ballal UNESCO lelnama toon to leydi Mali ɓe jii saftama dañi nafoore en kaali Covid o ɓe mbaɗi ko ɓaleɓe hono moon gari no mballa ɓe safude hoko saabi ɓe jaɓanta on eyyi ko ɗum aɗa andi yi ha wiyama tan organisation mondiale de la santé kañum woni mawɗo yamiri guila 1976 par ce que hande loi o wona tan pour intérêt tradipraticien ji ko intérêt yimɓe par ce que hande en jii hande neɗɗo foof no ummo tan wi no safra naggam anda hoto janggi yimɓe joni yi ha kuuli médecine traditionnelle wona lawol te yimɓe fof gandi médecine traditionnelle kañum edi hay médecine tukoɓe ummi ke médecine traditionnelle c'est la médecine mère médecine traditionnelle kañum edi aduna kala médecine goɗɗo ari ummi ke médecine traditionnelle hay kamɓe ko leɗɗe mi liggorto isole les molécules avec les produits chimiques e mi jaɓaɗe hen leɗɗe comprimé ji mais médecine traditionnelle wawa haɓede hande de ce fait que ni kalɗani hay Fann hande ne gandi Fann no wonno ɗo e zaman e tukoɓe wono tubac gonnoɗo ɗo no safra mais no wonno des maladies ganduɗa hoorema tubakoɓe gara hen solution dembuɗi julde luuti hen ɓe gandumi nawama to ɓe cafra hangaɓe donkani aɗani hunde kono hande ɓe gandi médecine traditionnelle hewɓe hande ƴeewa hande OMS waɗi statistique wi presque 75% et population africaine font recours eɓe jaaha ɗeɓe cafroyo e médecine traditionnelle enen ko ɗum ganduɗen donc wawa haɓede ko woni ko ɗo kay foti ko encadrede waɗe cadre juridique
mais en tan bon parfois interordre médecin kamɓe ponno wallude tradition ɓe mbaɗa encadré par ce que enen fof en mbawi liggodirade enen cohliɓe eɓe cohli quand même donc on se complémentarise ko hen min goni on liggey min goni donte ne hande ko mbiyata Mali Burkina waɗi région ganduɗa eɓe pendi ha feewi mais joni ha ɗo joni soa waɗede vote mais minen hen kam affaire o min bindi loi o yeehi ha to e président assemblée heedi tan ko waɗe des ateliers avec les députés min puɗɗino waɗde atelier avec député ji après pour waɗe voté joni noon waɗa réglementé joni noon wona tan a ari Sénégal tan walla a fini tan a safrat il faut ko ndewa e lawol yimɓe ganda hoto ñangguɗa ko ganduɗa leɗɗe ma nanne labo ƴeewe dosage o ko ɗum pour protéger yimɓe so yimɓe ne sohli wallen aussi hen min goni docteur Mohamed Ba mbiyen ɓe calima dow kono eɓe jaɓa less sabu eɓe jaɓa less mabɓe ene ga e moɗon ala eɓe jaɓa less sen gatte sifaji safama ka jiimi jaade fesade hommitade e fottude nden ina musanno e neɗɗo so wiyama kayi ko jawo ma neɗɗo jawe walla hombite ko ma ñoƴƴe adde kaas waɗen kuɗel almet huɓɓe ñoƴƴe no musanno kono an jiimeɗo jogui ko butulaji yomi butulaji ɗi ɗuma tono sécurité ni kañum ɓuuɓe ɓandu elle ayi nden comme ngi mbiyan nden ko allaji wonno après kasaji pakaji en ɗum hulɓini yimɓe ɗum woni hande sa yimɓe Yaya Mohamed Ba no hombi tan e cikkata ko bo ndeno woni ha joni ala joni a hombitata a tintani haydara on a des appareils très sophistiqués comme par exemple ƴeew ɗo joni sohla huɓɓa neɗɗo no suma ƴeew ko appareil tan pawa tan ay sa fawi a ñoƴƴite ƴeewa tan jagga so jaggi après guitta joni c'est des micro incision ngaji mbaɗa ɗi dépasse ta épiderme ɗo ça demande un spécialiste par ce que hande ƴiƴam maɗam wonaka dow épiderme no waɗi nguru gonɗo dow wiyete épiderme ko ɗon hande sa gañima nokku tan ɗo ƴiyam ɗam wona dow maaya ɗum waɗi hande saɗa itta ɗum a sohlani aɗa dépasse ke nguru ngu a jarata nden a jaratno a sofat tan a cof tan sa yiiɗi kaas o jagga hosa kulol almet nanna less moƴƴa kaas o poɗɗa joni noon avec appareil o a tintani haydara musta watta haydara hen min ballata hewɓe joom koppi joom keeci joom koye musoɓe hay sinuside yaaf min guitta ɗum surtout joguiɓe AVC parfois min gara min balla neɗɗo AVC ha fuɗɗa uma darade parfois ɗemgal mum yaha ha fuɗɗa haalde ɗum foof kay Allah hombitade ne waɗi barke hombitade ne waɗi barke yoni tan mbiyaɗa nasala wonno safare mum omo yiɗ ɗum o yamira ɗum tan yoni sa yi côté scientifique uji hande eɓe reconnaître ɗum hande c'est reconnu mondialement hande sa yi leɗɗele min hande gui garam 2017 mo joni presque 2 ans 3 ans ko étranger tan jeemi algérien ji tubakoɓe ena tan gaari to nden Sénégal kewɓe ganda ɗum ko caggal ɗum noon min pormi yimɓe puɗɗi naade TikTok o hewɓe minen pormi ɗum guddide cabinet ji to ko minen pormi ɗum puɗɗi waɗde TikTok o live uji tout ça yimɓe puɗɗi andude cuusi jiitu ko waɗe mbaɗa fuɗɗi wadde mais yim gandu ɗum ɗo ko enen ko safare men enen jeeyi enen julɓe ko enen julɓe hande sa ari mo totalement hande médecine conventionnelle hôpital no waɗi maladie ji kewɗi ndeysan eɓe gala eɓe kewani résultat ji no jeeya hande e nerf sciatique douleur hande sa heeɓi douleur keɓe dokkat ma comprimé calmant jara ɓuuɓa mais sellani 24 heures walla 48 heures après arte mais an jiɗɗa ko muuseki iwa chaque fois no muusa mais hande sa ari amen so woni ko hoore meɗama séance goto 2 séance 3 séance a gayni hen aɗa kay namdon Kumba Belgique guiɗa ummi ɗo guiɗa ara ɗo walla hay salen eɓe gandi joguino koppi mais guila kombiti mam ɗiɗi o wi kam ƴeew muusegi makko guila Belgique ha joni o wi guila mbaɗi hombita ha joni o tinani muusegi par ce que hombitade yetno ƴiyam maɗam c'est ça qui crée l'inflammation ko ɗum addata parfois muuseki ɗum ɗon noon a solani calmant ko calmant tan ɗaɗɗi tan e drogué muusta mais après artat ƴiyam ɗam so yalti moome waɗe leɗɗe wonta artude ko ɗum noon neɗɗo sohli surtout oɗo ɓuuɓol kono hombitade c'est quelque chose de très important donte ne wona ɗum tan min dillata min dilla aussi e leɗɗe mais leɗɗe min dillata ɗe ɓuuri ko hewde ko leɗɗe ganduɗa hoorema nabi sallam wonko haali hen comme o wi habbatu sawda chifa min kulli ga no woni leɗɗe nabi sallam wi ene safra kala rafi hay dow mayde wona haalam ko haalnala alayhi salam enen gandi nabi sallam wama yantu anil hawa haalta he beɗeɗe fittanu mum in ho illa o in yuha kala ko haali ko Allah haalnimo kanko wi noon o ari o wi leɗɗe goɗɗi sana makki sana wassanude no waɗi ɗo e Fouta o wi aleykum bis sana wassanut mbaɗa yamir mon oɗo lekkel biɗen sana wassanut aleykum bi qissil hindi leɗɗe goɗɗi ganduɗa wiide kosus indien ɗin hande min cafarat e ñabbuli ganduɗa hoorema e mouride en dokom siti en tout ce qui est probléme gastrique ñabbuli diyedi ganduɗa komi toppini yimɓe hande min cafarani yimɓe ha yimɓe dañen hitere ko lekki mbaɗɗe barke ko ɓuuri ko e hewde ko nabi sallam haali hen
bien vrai que minen liggo aussi e médecine africaine ganduɗa harma leɗɗe men ɗo Sénégal Mali Mauritanie parce que min à la base je suis un phytothérapeute woni ganduɗa harma mi formation mbaɗimo caggal leydi ko leɗɗe min à la base gui garɗom de safroɓe heewi min feernom leɗɗe min ɗum tan jangguinomi leɗɗe tan peydemi comme chaque maladie leɗɗe no feere mo rokka yimɓe jaaha safroyo après caggal ɗum mbaɗi formation en ventouse parce que comme jiiɗa les maladies musculaires comme koppi keeci médicament ji ça fait effet mais il y a pas trop de résultats namdu safroɓe hen hewɓe joguiɓe arthrose walla ɗaɗi nerf sciatique walla probléme lombe walla rhumatisme no waɗi leɗɗe poɗɗa yarde mais efficacité no famɗi guila min puɗɗi wadde ventouse min dañi résultat ji extraordinaire par ce que ɗum ɗo natat yaltanma ñawngu waɗe junggo ma jeeya ɓawlu kurum ganduɗa ɗum ko boni e ƴe résultat encore ventouse ayen leɗɗe hannde sa yeri hannde ɗe leɗɗe a yeri hannde a jorat une semaine 2 semaines fuɗɗo waɗ effet mais hombitade joni mbatta jiya résultat joni ene hawni joni mbatta par ce que ko ñawngu yaltante an kay ayi vidéo ji iya maɗa nam min anda hompitade ni ko heeɓe noon so jii vidéo ji eɓe kuuli eɓe kulata c'est vrai que c'est un peu peureux quoi iyam ɗam mais c'est pas méchant ka julɗo a wiya nabi sallam kañum yamiri kañum waɗatno c'est rassurant naate internet ƴeewa scientifique uji OMS jiya en mbaɗ ɗum kono ganduɗa harma wona ko holɓini iyam on min jiyato ko ƴiƴam mayɗam neɗɗo fof jogui ɗum imagine hannde gui gonɗa cukalel ha joni ne foti laaɓi ñanɗa ne foti laaɓi mbuɓɓiɗa surtout sa rewi effectude balle aɗa fetta jamme ñalom mais ƴeew plus que tu grandis plus que tu sens une lourdeur aɗa forni a musɓi eywa nam keecima wallahi min ƴeew yimɓe gartayam mbiyam ƴeew docteur min wonde ɗo e Walaba ça fait peut-être 10 ans mais chaque fois no muusa ala ko mbaɗimi ƴeew wonde men séance goto ɗit tan ƴeew pendant des années artata eywa ayi donc kala petto bal no andi jeune uji neɗɗo ay kala mo jiiɗa so woni hoorema muusani koppin muus walla keecinan muus walla koyɗanan muus walla wonto muusata ma ganduɗa hoorema a ala solution min mi yiyani solution ɓurɗo yawde e muuseki ɓandu walla douleur uji hombitade min mi yiyani ɗum j'ai pas vu a jaama docteur Mahamadou Ba e yeeɓenkoɓe Ayaw Pini TV yewta men gande ɓalleɓe fina tawa ko ɓimen sehil men bismin ɗo hannde o yaafo noon jaafoɗon hannde dande nde ko mabɓugo koye toɓoji waala jaafoɗon no feewi Ousmane Ba jignaɗo ma ko caftannoɗo gandaɗo jaɓɓe janggude gandal joguiɗo wune an garɗa naɗɗa hen guila ko wiyete ko hono organisation mondial de la santé waɗi fama coppe traditionnel fay ñallangal hannde ɗum ɗo uddita ɓe gandi ene walla ɓe gartan e woɗɓe nattuɓe hen wadde ko mbatton ko watte tawi janggani ɗeɓe bonnata ko yahata ko hande o heewi uddirɓe mbaɗa paquet aji mbaɗa boutellaji min jeeyi caggal leydi tawa janggani beele ɗum kadi lelnata on dañde licence so laamu ngu tini won nattuɓe en mbawa lelnata on hebde licence gam mbawa on safrude jaɓa ko ɗum woni importance cadre juridique o won loi o hande ƴeew uddita live ma walla vidéo ma jaha pharmacie guitta pikiraji comprimé ji mbiya min de hande mi jogui ɗo formule goto aɗa haalani yimɓe avant de gayno vidéo ko waji ɓe garama nawma cokma mais hande udde vidéo ma guitta kaɓɓorde guitta leɗɗe mbiya ɗum ɗon safra mayde yimɓe gara hay goto y a pas de sanction c'est ça le problème en fait ala sanction mais hande waɗ ɗum avec les produits pharmaceutiques hôpital a watta avant live on a gas vidéo no gas waji ɓe garanma cokma parce que kamɓe ils ont protégé leur médecine mais nous on n'a pas protégé notre médecine ko ɗum woni probléme o ɗum waɗi hande kala mo jiiɗa ara wi comme koytiɗo comme donɗo kala mamam walla kalaji mo ganduɗa harma neɗɗo waɗani formation académique par ce que gandal janguete yimɓe foof ganda ay nelaɗo alayhi salam e hoore mum ko janguina Allah wi wa akhrajna fi butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a Allah wi minen jaltini mon e deedi yumraɓe mon o ganda haydara nabi sallam ko jangina jibril jippini jinguirim iqra janginima ha wadi jangini yimɓe kono ande sa ari a yiɗi gandal a jangguiyat haysa jangat caggal leydi ɗo no waɗi joom gande ganduɗa no gandi ladde ɗo mo haalama hunde ay ɓurɓe mawnuɓe praticien leɗɗe yimɓe heɓe gandaɓe par ce qu'ils sont à l'ombre ils sont dans leur coin min e hooram ko joni fuɗɗi jaɓɓe nder mo jaɓantande des émissions par ce que on a appris men kamen janggoɓe min gari yimɓe ne gandi mais on a vu que il faut que parfois jalta aɗa haalde yimɓe par ce que hettenkoɓe ene gandi il peut faire la part des choses eɓe gandi jangguɓe eɓe gandi janggani finalement yeeri yimɓe mbiyata min mbaɗa yiɗi safrade mais mi anda mi yiyani que un professionnel or que y a des professionnels nan ɗo e Dakar ganduɗa c'est des diplômés gandi leɗɗe gandi dosage hande sa ari ils vont te traiter pendant 1 mois 2 mois 3 mois hana ya cellal mais ça dañi on formation leɗɗe janguete gandal janguete
parce qu'il y a des dosages. Docteur Diama ɓe gona enen ɓe gona safa ɓaleɓe ɓe mbiya to banggue hombitade nde banggue haqqillaji yo yimɓe ndeno sa feesi ina mema ɗaɗi hoore mbaɗa ha sabbanagamo beele ɗum no woodi non mais e kaali gonga par ce que namdi ko gandal foof jangge aɗa andi hande aɗa par exemple ay parfois sukaɓe parfois min mbaɗa formation ngaji parfois gandi ndiyama ɗigguinta sa jaaha puɗɗo wadde vidéo ji guddita cabinet ji min mbawani haydara awani haydara e neɗɗo waɗa chaise muñ par ce que hande fawde kasuji kene weeɓi mais incision o ko ɗum woni difficile o ɗum ça demande un prof ɗum namdi ko gandal hande aussi y a des points à mettre wona tan ari tan imam ɗo mus tan pawanama tu peux couper des veines tu peux couper des artères namdi ko gandal ganda autonomie organisme neɗɗo d' abord jangga ɗum minen hande wona hasard min jaa ha caggal leydi min jooɗo min jangga min diplôme min gara hayso ari a wona men mais jooɗo jangga e neɗɗo so fuɗɗi waɗa hunde tan yaha udde cabinet mum ko ɗum woni probléme sénégal mais a wawani haydara par ce que ala cadre juridique oyɗo ko kaɗaw ɗum mais ko gandal namdi ɗum waɗi min hombitade chaque fois no mbiyami hoto jeehe e jeereji wona ho jeeha e nokku kala mo jaaton yo taw neɗɗo mo ganduɗa hoorema il est certifié ko anda janggi andi ɗum jogui diplôme aji mum leñolngol ko anda puɗɗa yaɗɗone makko o waɗa makko jiɗɗa ko mais wona tan kala mo nanɗa tan jahata ɗum moƴƴani en tout cas min mi yeeɓima mi jaɓanima an hono monen ɗiɗo sifaji ɗi gandumi ko kalmi hombitade ko mboɗo andi ko ɗum nafatno e men nden heddi tan kono waɗi to nde no musno eyyi no musno e jaade nde no musno fesade nde no musno e fortude ko wayno musɓude ƴiye ina musno kila keeceje ɗe ɓurɗo doole jagguma no ñoƴƴirtuma nde no musno kono onon hankkadi to dañi gandal wadde ɗum pop taw ala tala ko musata eyyi musata ayani garima kema gaddimo mbol ko yahata ay o joni wonɗo aɗa ñoƴƴe ƴew o ko ƴew ay son fonimam tan ma andu kam ayi ɗacco ha ɓoyde ne welde ayi pour ganduɗa joni aɗa andi joni aduna ko change joni appareil ji mawɗi ganduɗa hoorema a fawat ɗum tan jeeya hoorema aɗan relax nden ko ɓoosade wonno nebam nayyi nebam jawdi ndefe waɗe tekkano ñoƴƴe ɗum ɗo lomti ɗum joni joni ɗum ɗo nden ko charge ko portable tan charge ɗum tan guitta an joni an e hoorema ga a waɗande hoorema aɗa ɓoosa hoorema an e hoorema aɗa ɓoosande hoorema par ce que aɗa neɗɗo ay tampere e neɗɗo yaadi ɗum ko Allah wi noon Allah wi walaqad khalaqna al insana fi kabad minen tagi yimɓe e tampere ay neɗɗo tampere kay aduna ɗo yimɓe tampere ala aduna ay ɗo foftere ala aduna aduna noon Allah wi comme tagɗo mon e tampere kono kay tampere ƴeew hay gono e bureau mum en tampi ƴeew woni ganduɗa harma namin eɓene bureau eɓe mbujani haydara kamɓe tampoɓe tampere aduna yaadi donc holɗum waɗatma chaque fois aɗa waɗa des séances de massage des séances de ventouse comme ça pour daña énergie mbawa liggade docteur wima sa hettima ya seeɗa dog seeɗa dillu seeɗa wonni waɗi taɓe ko jonnoɓe tan wiye jondena aɗa rafi wiye ko mbiɗa ko wadde ko ɗum ƴewm totuma haalama hen sax ƴeew hande par exemple comme minen woni yimɓe hande ƴeew ɓuurko hewde aroɓe e cabinet men 90% presque ñabbulɗe ɗe c'est dû à une mauvaise alimentation ko ñamelde moƴƴande ñamelde ɗo ñamelde aussi mo artu hen yimɓe parfois mo jogui émission ngaji nane page YouTube mbaɗa haala e ñamele surtout korka no arga mo waɗi émission rawane nane page YouTube mbaɗa haala e holɗine ñamele poɗɗen ñamde e korka ay ñamele woni foof minen min mbiyata que la santé commence à partir de l' assiette manam cellal fuɗɗi kay ñamata ko kay lahal eywa ko ñamata ko jarta ko pofata ko ɗum hokkatama cellal ɗum hokkatama ñawu so moƴƴi cella so boni poofa ɗum waɗi wona tan kala ko yiiji han ñaama no waɗi aussi ko ñamate subaka no waɗi ko ñamate kihiɗ no waɗi ko ñamate jamma ɗum en ganda ɗum ɗum waɗi chaque fois je sensibilise les télé yo mbaɗ des émissions sur la bonne nutrition sur la bonne alimentation par ce que min jii hewɓe hande eɓen ñawa c'est dû à quoi ñamele bonɗe ɓe ñamten ɗe eɓe ganda ko rendinte eɓe ganda ko rendintaki ƴeew hande totuma yori tan ƴeew café meew rendintaki jetta ko café ɓolo won defa ɓeewa ɓolo mo halɗoma dogue no feewi a faami hande ƴeew no waɗi ñamele ganduɗa hoorema ƴeew subaka surtout ƴeew petit déjeuner sa jangui hande comme min waɗi formation en nutrition hande qu'est ce qui est conseillé foti ñamede subaka ƴeew diabète ene wayni hewde inchallah so dañi temps men gaari hen kaali affaire diabète ƴeew hande diabète par ce que ƴeew yifo jogui diabète mboɗiɗi kalen diabète ɗan noon musidɗo guila nan wiyami Abou Diop sa mon yewti ɓooyi kono mataw yewta ndewel tan gartane gaga Icotaf mi yetti Icotaf naaɓe guila Aliou Thiamen Diallo Mamadou Boye yettude kanko Ousmane Ba Abdoul Sambo Diallo en Diallama Saydou en mi yettiɓe kamɓe foof Icotaf ɗo ha galle mo ganduɗa ko kañum woni yayo
yayo gayen woni umu jenge ko nandi hen feewi gaga Icotaf e Nouakchott aɗa jogui nokkuji goɗɗi nder Sénégal walla caggal leydi bon actuellement ko 2 sièges min jogui bo kalɗa Nouakchott ɗo Dakar ɗo Icotaf woni ancien Auchan o tan mbedde trésor tan min Ousmane Ba o tan min woni dow Ousmane Ba o tan heɓe tan so gari noon gara tan naata less so gari mbika mi arini ɗon pikirani min ko dow gonimi sa ari min woni dow mbiyata ko docteur Ahmed Ba ɓingue Ousmane Ba won dow min to min goni hay sa ɓoma gandal kanko ɓoma wawde safrude ala kanko ko jaɓanat pawa ko jaɓanat kay ala Ousmane Ba kay machallah bawa kay non goɗɗo Nouakchott noon so ari robinet 5 6e Elmina quartier goto 6e e robinet 5 juste en face stage somap kabine nan ɗon docteur Taha docteur Hawa Ramat Ahmed en eɓen ɗon numéro won ɗon woni 41 49 52 on numéro Mourtano 58 12 eywa numéro Sénégal noon woni 78 270 73 50 o woni numéro Sénégal o numéro Mourtano won ma waɗe hen donc ko deux cabinet ji caggal ɗum noon minen mbaɗa tourné ji dans les régions a ñande mbaɗa haala hanki mbaɗa haalamama waɗi émission e Bayel Médina Gounass ni mi salminiɓe ñande tan mi yi haalifa o ɗo guila arde to galme ko wakam mbaɗa ara chaque fois Médina Gounass chaque 3 mois 4 mois mbaɗa ara ɗon so ɓayno Médina Gounass noon wonɓe Tamba Sinthiou Malé wonɓe on zone Aynoumane en taw kanko ko Médina Gounass e Tamba ala mo nawata kay équipe am fof yah mi waɗa ɗon 1 semaine 2 semaines parfois ne mi waɗa tourné mi ara mi yaha Thiès mi waɗa ɗon balɗe ɗiɗi mi yaha Louga mi waɗa ɗon balɗe ɗiɗi Saint ɗon balɗe ɗiɗi parfois ara Touba parfois no mi yaha Fouta ni sah mboɗo foti yaade ɓoyata secci maminaɓe sa ƴettima min jaadema eywa oɗo safara o safara o wawi andude ɗum ko tawaɗo hanki tawaɗo hanki gonga gandu no waɗirtono hanki yimɓe heeɓe hultin ɗumen mbimi ko pesgol ngol e jaragol ngol no hande joni cellal natti nden neɗɗo ko neɗɓe ko sagataɓe neɗɗo sagataɓe hombitade nde so wi kas wiyama tot fooɗata ha heewa ƴiyam yuppe heewa yuppe saaha ko ma neɗɗo o ñoƴƴe saaha so neɗɗo no fokkiti keeci ko koyeji men sofaɓe timmuɓe joom jaaɓe sisi ɓen hen saji certa salli Allah yaw ndeysan Allah e Moussa Ki ndeysan ɗum noon a jarama seydi Ba eyyi a jarama avant mbaɗa coupe seeɗa no waɗi lekki goto min peeñi ɗiɗo balɗe pour ɓuuɓol ngol pour leñol ngol lekki goto ganduɗa hoorema ko genre traitement e leɗɗe ɗum no moƴƴi ɗum mbaɗa conseil ɗum hewɓe par ce que lekki non seulement que no safra ñabbuli deedi comme kala ndohumsidi en ɓuuɓiri en gorago en garague en hay côté gorago en surtout warɓe mais ko leɗɗe ganduɗa hoorema ne lawƴa ɓooje ɗum surtout ɓuuɓol ngol mbaɗa conseil kala bawɗen dañi hen ko lekki ganduɗa hoorema ene lawƴa ƴiƴam lawƴe fof par ce que détox ganduɗa hoorema ɗum no walla ni heewi oɗo zaman kon mataw men gartu hen inchallah kala e ñamelɗe kamen surtout ñamelɗe aɗan joni ñamelɗe surtout e yiɗɓe bonnude leɗɗe men ɗe ɓe ɓiya ko yo yimɓe ndeno sona jara leɗɗe ɓale walla won safuji ene gadda naggam o ene bonna rewuji mo ene mbaɗa kono fof ko wasi andude fayi tan koye gandal wallahi gandal tubakoɓe gandal arabeɓe ganda men finata fof wallahi ko faade gandal tan alhamdulillah bi alamin docteur Mohamed Ba min beltanimama ko konngol ma cakkitol faade yimɓe ɓe ganda ene cuɓima safa mumen jamma e ñalawma jawdi mumen e hoolare mum fof no pawe ma hol konngol panta e mabɓe eyyi alhamdulillah bi alamin mbaɗa ñaago Allah subhanahu wa taala rokkuɓe jaam e kesal rokku aussi mbaɗa ñaagon aussi ɗo oɗo gallo yo Allah waɗa oɗo Pinde TV wonna pinde mo ganduɗa hoorema ne yeeɓe en direct partout dans le monde ko ɗum ñagotoɓe yo Allah wawi ɗum yo Allah waɗa ɗum par ce que min jii nafoore mbattano eyyi o hettiyankoɓe aussi yimɓeɓe wonɓe caggal leydi wonɓe Congo Brazza wonɓe Côte d'Ivoire wonɓe Cameroun wonɓe caggal leydi wonɓe e Schengen o foof mbaɗa salminaɓe eɓen ils sont partout mbaɗa min jogui groupe aji WhatsApp kewɗi partout min jogui groupe WhatsApp mo jogui groupe gaɗa ko fulɓe ɓoolo mo jogui Mourtannaɓe hay wonɓe Joyrat Noyda hay Joyrat Noyda mbaɗa yaa ɗon haali mbaɗa salmina kam fof mbaɗa ñaago Allah subhanahu wa taala rokkaɓe jaam e kisal inchallah ɓoyata ɗo e caggal korto min puɗɗo les tourné min gara ha Joyrat Nouadhibou min gara fof vraiment min beltima inchallah ma Allah waɗa min garta ɗo encore min mbaɗa émission ngaji goɗɗi e côté ñamele en tout cas minen holɗum woni intention men woni ko wallude leñol ngol nous on veut des émissions vraiment instructives woni ganduɗa hoorema yimɓe so keɗɗi ɗum eɓe nafota hen par ce que yimɓe hannde ne mballa waɗe sensibilisé hoɗum addat ɗi ñaw hoɗum rente ɗi ñaw inchallah min gari hen yimɓe balle leñol ngol no fewi inchallah vraiment aussi ko weltare par ce que nden no mbiyatnomi Sali min mi ala chance nden ko jofuɓe tan ɓaɗa kam invité te ko wolof kalta min komo Haalpulaar ɓi Haalpulaar sinno ko sagam ko Haalpulaar ɓe jehemi tout le temps mbaɗon émission ngaji pour leñol ngol ene naftoro par ce que ɓuuri ko hen en funtamde kaw ɓuuri ko heewa ko jolfuɓe kamɓe naftorto gandalam mais no muusimi noon mais mbaɗa yiɗi fulɓe naftiro gandalam par ce que mbaɗa waɗi ko gueɗe kewɗe wala ɗum tan mbaɗimi de no waɗi gueɗe kewɗe gande men gara hen mbaɗa liggo hen inchallah jarama a jarama yiiɓenkoɓe
ayaw Pindi TV yewta men gande men fina tawa en dañi gande men fina tawa hanki to bange asli en dañi gandal kesam hesmagal to bange gonka hande jiggade to ƴetta ga rendina taw ko musanno hanki e safuji ina nafanno kono muuse ki toke de e caɗele gano hende natti wodde docteur Mohamed Ba jaama en jetti Ousmane Ba jignaɗo Abou Samba Diop sade en jetti Djiby Dieng e wondirɓe muɗum ko ɗo ka tan ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi